an kam aka waɗa yoomi de anne haaldeyam an gonirɗon ɗo koye kadi koye jam tan gonnoɗen han kono yiya kadi ha dernier moment mbiya aɗa adda kadi probléme aji fotani wonde han probléme o ko an addi ɗum ala min kay haydara mi waɗani yero kadi mo tumata yero haydara waɗani ko hakkude ma e buuɓe ga miiɗa nande haala yero ka inde nde ine mbiɗa nande bon eyi wadde moƴƴi kono noon ɗum fof waade noon aɗa waye kam min yero waye kam kono putino waye macaroni tan eyi moƴƴi ala caɗele tawde ko noon jiiruɗa kono kanko noon kanko tottuno kam ɗum o wiyomi totte tawde wiyama ya jooɗo mbiɗa ka jahoo ɗum ko omo yinma omo horsinma kadi o wona gaño ma o wi kadi so dañino ko ɓuuri ɗum o hokkete ko wutte juulde woni ɗo wutte o waɗatma ɗo enveloppe kalis nana nder o wi ko yom totte ɗum fof ko tawata hen yero wanje ko yero addi ɗum ɗum aha ni ɗum fof ko tawata hen yero awa arde ɗo kay ha kota taw waddananima teddugal wawa wonde muskam yero woni konko ha yero woni on woni désolant an holno neɗɗo yero wawa haare muskam yero kono hawji quoi wawa haare o haɓetake yimɓe somi ŋaccima kay o ŋarɓiremi somi fiimo o duugo kam ko woyi kay ko noon kay weli habde kay ko joftoroɗo i ɗum noon ko jikku kono wona jikku makko kanko ko ɗum muskam ɗum ɗo ko mbemdam ko wonde kon ha ɓurti ko bawɗo ɗum noon weeɓani noon kono ɗum woni muñal wucco kay sa dañi fiyede an a yoftotako ɗum woni muñal noon kaw ɗum kay mbiɗa sikki hay an aɗa foti janggude on jikku ɗum woni jikku moƴƴo non ay nelaɗo ko ɗum jangguini neɗɗo ɗum ko nelaɗo ko nden an jamanu nelaɗo cikɗa ko joni kañum woni joni wadde o yetti Allah nde Allah jamanu nelaɗo nden ko nden ene weeli jeyna bam nden jamanu nelaɗo nden ɗo jiiɗa ɗo aduna nden o wona aduna joni nden ko seeɗa joga seeɗa o kadi waɗi barke waɗi suturu kala ko jomum jogui e seeɗa mum foof ene heññi hen bandu men kono wona jamanu joni sukaɓe lokkotoɓe anduɓe mo respectani wasɓe a sikki an min anadu ko mbawɗa dañde ko bildede a jogui wawde jogade ko foof aɗa foti respectude mawɗo ma kono kaw neɗɗo ko gañƴa ɗum fof haalan ɗum jikku mum so yero añino bandiraɓe mum wiyata yo bandiraɓe mum gara ɗo koora ɗo jikkuji noon potani ko nelaɗo o wota nelaɗo kono kanko Allah no rokkimo on jikko ko yettere Allah ɗum fof noon haala mum jarani o itti fodde tan o tottima Allah jarama min beltima kadi e garagal ma machallah min noon te kadi galle ko galle ma nde jiɗɗa arde fof gara min komi dimo ɓiruɓe jeeɗo ɗum min aɗa a majjani min a majjani to banggue leñol yumma en ko minen enen laamoto mi jarama ni ala hen ko jawda mon ɗon ko an ɓaade ko an hutorto an ɓuurimo safde jawdi ni fof koye ma ummi an ka waɗi ƴewata ko kalta ko ka mawɗa waɗa suka aɗa mi loɓɓi watti koko safi tawi o yan ɓeydino sukara kaw aɗa noon min ñagoto ma tan ko gueɗel gotel tan haade mi jaɓi nanggude wutto aw ñaguima kam yomi ƴettu wutto minne ñaguima ko gueɗel gotel sibo Allah tan ñaguitoma ko ñaguiɗa sibo Allah tan ma waɗa noon haal tan so mbiɗa wawi kemi waɗa somi wawani mi wima mi wawa buubel terrain gonɗoɗa o mbayal gonɗoɗa o komi jiɗɗo tan mi anda somi jogui kilo ni jeeto hayso ala kilo ƴeew silib makko o waɗa minne mi waɗi kilo tan min jaaha terrain ɗa bayal oɗa min galsodira hay soko 2 minutes tan mi una buna ha ɓerdam nde ɓuuɓa mi yami dañe ko kotirmi kam mettam ɗe mbawa ustade ɗum han cohlumi tan taw noon oɗon e waɗi seedeji so tawi ɓe mbima aɗa wadde gulowo liɓɗo min dodi min noon yimɓe noon ko taw koɗon ɓiɗo ɗo goni seedeji mi una buna an kaw ɗum ko nafanma habde buubel ala ko nafanma buubel ko cukalel an ka mawɗo an ɗon ɗo tolniɗa ɗo ponnoɗa ko juulde jagga kurus ma aɗa wirda aɗa ñaago Allah kono wona wiide aɗa haɓa e sukaɓe ko moftere hen kaw il faut change jikkuma o noon yonti kadi kalden gonga noon mawɗo yo andu ko mawɗo tan haɗa place mawɗo suka anda ko suka tan haɗa place suka ko ɗum woni gonga noon kawanne jinmi ko taftoɗa hoorema hay sa yeehi wuuro tafto hoorema
wonko ganduɗa yoɗani fewani joni jaaha buubel yahaɗa hoynuma kadi fiima ha ɓe mbiya buubel fi kaw mum ceena buubel ɗum no welami min welata kam woppu ɗum gay ko ɗo doy ar gay ko faɗa holɗo mbiyatno mami mi haalde kaw mi tottimo ko tottunoɗa kam ko kono noon hulɓini kam kamɓe gueɗe mabɓe fof no hulɓini ko holɗum ɓeyɗa mi tottimo ko tottunoɗamo ko ala ko wiyani o wi ka kon o wi ka kon par ce que kon tan watte wo muusi rutto nde itta jawdi mum no rokka neɗɗo wi komi kon o wi ka kon mbimi neɗɗo goto fof e jikku mum e noon Allah waɗiri ɗum no Allah tagiri ɗum eyyi mi wonneɗo ko moƴƴi neɗɗo yettuma weeɓani oɗo jamanu walla neɗɗo waɗanma ko moƴƴi joola ko ɗum woni ɗo kono machallah kanko Allah no rokkimo oɗon jikku moƴƴo eyyi o haali ko wela aɗa andi jikku makko tan o haali ko wela onala ko mettinɗo haali ko mettinɗo kadi rutti o wi kam yomo hokkumo 2 minutes tan 2 minutes o fayi kanko e buuɓel o wi wona o buuɓel to bayal to fulɓe kaɓa te an a majjani ko buuɓel wawi buuɓel ñande fof ko piiɗo mo hawleli ndeysan min mbeɗa yurmimo ça veut dire o anda ko wawi ko ɗum woni probléme makko ɗanno ponɗor wonde goto kala dendine ujunaji ɗiɗi est ce que anani ko kalanmami mbiɗa heeɗima wi bandiraɓe suudu nene ma e suudu taniraɓe ma yo goto kala wat ujunaji ɗiɗi nawon kawiraɗo moon oɗo faami noon cafon o sellani hol neɗɗo celluɗo e kalden gonga mawɗo kilifaɗo baɗano makko ni no wiye dokke kam hay so taw ko 2 minutes mboɗo yaha mboɗo habde e debbo ɗum ko neɗɗo celluɗo waɗano ko jiɗɗo yoftade buuɓel koko tampini mo ko fimo o bakke leydi ko jiɗɗo yoftade seeɗa mbeɗa andi wonko paranimo wona face à face kam mbeɗa andi wonko yiiɗi bettude mo kam ɗum waɗi noon mbimami hoɗo yaade sinno ko sagam juulaɗo de sa yanti ɗo galle o ɗo ɓe gonata eɓe kaɓati min mi tampi mi wawa serdude min korkam ka tan yoni kam mi wawa serdude soɓe kaɓa ɗo kadi sa ari ɗo gonta e duka par ce que mi serdataɓe mi tampi serdude kam mi tampi kalantumami de tawde kamɓe ko noon tan Allah waɗi ɓe koɓe haɓoɓe tan jamma e ñalawma elle tan mbimami ɗum woni mi noddoma min jaara joma ƴeew est ce que ala nder andani to woni est ce que mawo jaab juuloyde jamani mine ko nanɗa hen aɗa o wi min komi con ala ko wiyani bagay sikkani wadde kay woppumo deeƴe mawo aɗa andi ko woni wopmi juulo ɗo na ɗum ɓuuri de sajarɗo woni ɗo e nana ɗum ɓuuri de ɗo ene so wona ɗum ɗon mboɗo wawi yaltude o attaque ɓe mbarondirtuɗo o walla kan o yennumani safari andi jikku ma mboɗo andi jikku an noon gahama juulde an min mi juulate mi salliginima mi juulat holde a dogi de salligino joni sa haalama haala juulude mbaɗa coreɗen to mi salliginima an ɓuuri yiide mi e oɗo maquillage a salliginima wertu tan mene mi ara an faɗan ya ngara an faɗan yaw an faɗan ni mene mi ara ya mene salligino ala ha jaggu jungo ko addi bone a kaw holko addi bone to paɗa yaro awa hade mi yaade ni fadde mi yi ko neldunɗami woni jeynaba tottimo jeena totti kam mi waɗi hen enveloppe mo 100 000 francs pour ɗum ɗo ma ɗum fof mi yi jiɗɗa tan ko nande a jarama kono nanta ɗum e yam c'est ko mbiyata kada yenami ɗum ɗo ko takki gon ɗo ko comci 100 000 francs kam aɗa andi heɓani debbo komi tottuma ko ɓuuri hewde so yiɗi wona 4 pièces so yiɗi wona tonne ko debbo fittani mi tottuma kadi ko debbo
ko debbo nder rewɓe mo yimɓe fof dartata wona gore bone min tottuma anani oɗo noon a ala jobdi mum a ala coggu mum kadi ko woni ala coggu mum ɗum ɗo noon ko mbaɗɗa ko so wona ka kon a totara kam ko wondemo kon noon kon plus kon pro max par ce que neɗɗo wawa ɓurde ɗo en hawjude an neɗɗo en haaɓe ma ka kaɓay mum neɗɗo no dironoma bone kay dironoɗa ɗum kono an yimi dirono bone gara neɗɗo a ɗum ni yan yataw ko ficcan dogate ma ni Allah fawma ɗum joni ka jahoni ko wondi ma ata ken han yero wona miiji mboɗo andi ka mettindo kono malgré tout ça a heeɓi ɗum min jinmi ko sibu Allah e nelaɗo muɗum e mi jaaɓi komi kon ɗum woni kon yaagal mi jaaɓi komi kon wona ɗum woni kon yaagal woni holɗum waɗandemo teddungal ɗum ko wonde kon tagui kam wona teddungal i holon minen komin mbaɗatma i jeynabo noon e jeynabo de komin ñammintomo min yarnata hay sa ñamminimi yalnoma aɗa andi a ala coggu makko de mi soodani a wawa sodde par ce que kanko wona jewade sodude par ce que neɗɗo ala coggu hay min mi ala coggu an ka jogi kanko mo wawi sodde mi mo yehi darol foraɗa heɓma ok ha joni merci beaucoup kono sinno ko sagam goppa ha korka ka yonta jaaha ɓuranimi par ce que won ñuutude tati kadi ɗi ganduɗa mboɗo ñotanma ɗum kadi sowa gasɗe oɗo tan paari to aɗa ka porsuɗo mbimi yomi tottuma ɗum s'il te plaît sibu Allah e nelaɗo muɗum ko woppu ha korka ka fando ou bien haaɓe mbiye janggo ou bien mbawo janggo woni julde comme ça mbawa hodde ɗum de ɓuranimi hokkunam ñagude ma nde aɗa ko min ne ko ñaguimama nden mbeɗa ñaguma gueɗel gotel so tawi tan an ka gorko ko gorago nane ma aɗa hooli hoorema so tawi ka gorko aɗa hooli hoorema yero somi yalti galle o tan ndewa hem seeɗa pour 12 dema 12 dema moddarem 12 dem no soraka ko mo ga ɗum ni noon mo belda mbiyan ko yaa somi yalti galle o gara jalti ndewa yam pour holɗum yimɓe kaɓa minema mi wona habde kadi mi kasata anda ko mbiyatmi amini Allah ni seedi a wadde ko min jiɗɗa habdude par ce que ñanden ko mbannoɗa kam ñanden ko aɗa andi ko galle ma aɗa furo kam min hay so ñamini kam guertoɗe ay ƴakkini kam pom hatta kam min haɗat ha kam min so tawi o waɗi ko ala e lawol ko sukaɓe mbiyata komi kasa gueule ma ɗum ala ha sabba ma demba ni lawol jam so ɗi wona lawol bone jafoɗa kam hakke noon e korka ka so tawi ne waɗi toñmami ko e comme ganduɗa komi tilmi o komi tinani ko foof mboɗo yafnoma no fewi mbimi so tawi ne waɗi hakke mi yafaki ka wallahi sinno ko cukalel gonnoɗa mi ado balle mi ado Allah e balde ma mais dada wona cukalel ka mawɗo ƴetta Allah balde Allah reyam so tawi ma adda Allah e baldam reyam arjugo woppu ha korka ka ben fam la ka ala korka ka fof wallahi sinno ko cukalel gonnoɗa mi kasa guelma mi wonma debbo de tam ana wawi waddemo debbo an no aɗa wawi waddemo debbo an kay ka debbo ɗi jeynaba nana wonki hay dañjiɗi mum ɓiɗɗo jeynaba nana a yeeri leggal kala lekki gurnoki e aduna aɗana yara mi anda ko kawso joguiɗa mi anda holko dalɗi ko fayim laka ar jooɗo kaw ar jooɗo woni o koɗo ha